أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويئذ بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عند نلومر أسوي صف إجيتا رمضان جيرا النبي جميل محمد صلى الله عليه وسلم ديغا مكة وغو مدينة وجنيرة اتمت الناي اتشقن الناي اجيدي دي يا دوري بجيدي دابري لورو تتبرو ميلادية دنيغو النبي إيسا وجنيدي دي انوغاس اجيغو أنون فسر دفتر الله تدوني أنون هذا سورة البقرة أن أمر دو آياري ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين، فإن لم يصبها وابل فطل، والله بما تعملون بصير. ومثل الذين ينفقون أموالهم وتثبيتا من أنفسهم. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين، فإن لم يصبها وابل فطل، والله بما تعملون بصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فأعطت أكلها ضعفين، فإن لم يصبها وابل فطل، والله بما تعملون بصير. جمراوي ومثل مثال الذين بين ينفقون نفو بكو صدقو به أموالهم جول مبه ابتغاء أنغم دقوتك مرضات الله يرد الله وتثبيتا يأتي إنكي كو حقي إنكي من أنفسهم دقات ينكي جمبه يوئي كمثل بنا مثال ربوة تونديره كمثل جنة يوئي بنا نجسا بربوة هاتونديره أصابها وابل إيند وابليره توبي هماكا فأعطتك لها سيكا ودي نيامن دماكا كوبة ماكا ضعفيني شوي ديدي، فإن لم يصبها وابل توابليره هبايكا فتلن دم كمسو، والله جميعا بما تعملون بصير وعنده بما تعملون دوكون وطا. آية ردو ndewari ndeɗo jokka misalu waɗoɓe sadakaji ɗi fi sabilillahi. ayare nde en timmini no keña nde holli en misalu waɗoɓe sadaka nden ɓe lora ɓe tokkina sadaka man felore
ko wajore jomirawo se holli en ndano sadaka maɓɓe man waɗi bana tapare on nde mbulbuldi woni ha dow muɗum nden iyende wabilide waɗi loti mbulbuldi man accinde nde ɗo yoori kolon ɓe ngaɗi hunde ɓe heɓata ko baraji mare ɓe ngaɗi hunde ɓe heɓata bote mare to al'ada qur'anu no yahirta ɗo wadda liggotirɗi konde nde jomirawo waɗani en misalu nda waɗoɓe sadaka nden ɓe lora ɓe tokkina wajore be felore ha sadaka man nda no misalu maɓɓe wayi to se o waddani en waɗoɓe sadaka jaɓaka bo nda no misalu maɓɓe wayi jomirawo wiya masal ladina yunfikuna amwalahum ibtigaa mardatillahi misalu nafoɓe be jawdi muɗum ko kuma satkoɓe jawdi maɓɓe ɓe satkam jawdi maɓɓe ɗo bo ngam ɗume ngam ɗaɓɓutuki yerda Allah wa tasbitan min anfusihim nden bo ɓe tabbitinan ɗum ha nder yonkiji maɓɓe haɗɗo wa tasbitan ɗo yaha dow keɓe ɗiɗi ɗo yaha dow geɓe ɗiɗi tasbitan ɗo woɓɓe feere ɓe mbi ko nufete be tasbitan goɗɗo o waɗan sadaka to o waɗan sadaka nde o andi jomirawo arti haɗi to goɗɗo waɗa sadaka na ngam Allah ba sei o ƴamta ɓernde maako to o ƴamti ɓernde maako sadaka ka kam ka Allah e annabijo maako on o waɗatana o tabbitina ɗum ha nder ɓernde maako to tabbiti non noon o waɗa sadaka ma to bo a'a ngam haaje duniyaru on waɗata o waɗa to ta o waɗa ngam nden o majjini hunde maako tan o wala baraji kanjum mana wa tasbita min anfusihim woɓɓe bo mbi a'a wa tasbita min anfusihim ɗo fassira ɗume ɗo fassira waɗoɓe sadaka fi sabilillahi ɓerɗe maɓɓe bo ɗo do'iti ha dow sadaka ka ɓe watta ɗo mana anta radin ɓe ɗo yerdi ɓe waɗan sadaka bo ɓe ɗo waɗa ngam Allah ɓe wala ɓe tokkinta ko ɗum felore ko wajore nden bo ɓerɗe maɓɓe bo ɗo de'iti dow sadaka ka ɓe watta man haɗɗo ɓe mbiyata nane ma almalu sharikul hayati jawdi ɗum sobajo ngendam on ko ɗum kawtal ngendam on wala hunde nde bako a wurtina nde seeto a waɗi muhawara be yonki maɗa bako a sarrifa nde seeto a waɗi ka yewtugo be yonki maɗa yetti jawdi kala hunde fu to a yi a waɗan nde a waɗan ɗum jangal on a ummi a waɗan ngal ɗo hunde feere on amma to jawdi on a wurtinta a majjina to seeto a yewtidi be ɓernde maɗa sosai a yewtida be ɓernde maɗa ha nde yaha nde yetta marhala nde yerdi ndenda a lutta waɗugo kanjum waɗi jomirawo wi wa masalu alladina yunfiquna amwalahum ibtigaa mardatillahi wa tasbitan min anfusihim bako ɓe waɗa sadaka ɗo ɓe arti ɓe tabbitini ha nder ɓerɗe maɓɓe ɓe yerdi nder yonkiji maɓɓe ɓe waɗan sadaka ɗo fi sabilillahi to no sadaka maɓɓe man waɗi kanjum jomirawo wi kamasali jannatin bi robwatin sadaka maɓɓe man ka waɗi bana misalu ngesa wonka ha dow towndire jannatu haɗɗo ɓa en fassirino kadi ga haran surol bakara ha anani qur'anu wima jannatu fu to ha duniyaru meɗen ɗo on ɗo nufa ngesa on amma na gese irum gese meɗen ɗe en andi ba gese ɗe en andi kanje ko harsuɗe wi'ete ko zar'u ko ngarsu enen kanjum on gese ɗe en mari haɗɗo ni ko harsu kanjum jeyata rema remugo ko ngarsu ko je a tiggata tiggugo ko kuma zar'u ko kuma je yata awa aɗo woɗɗina ha fuɗa ɓenda mana al harsul mausimiya je wakkatiyel seɗɗa jannatu en mbi to wari ha duniyaru ɗo nufa ngesa amma ngesa ka en mbi'ata irum enen lambu na bo lambuji ɗi en andi ɓe awata fungo je lebbi ɗiɗi tati ɗo ba a'a ngesa on kalata ka ɗo mari awre je neɓata ha maka irum inaboje irum rummanu irum ko nandi be majum be nanta dibinoje fu to hawti to ngesa kalati ka ɗo mari dibinoje amma na dibinoje tan ba ɗo wondi be nanta rumman ɗo wondi be nanta inaboje bo none muɗum fu je lati kurumu be inabu fu je marata bukki bukki layan on sakkina bukki man be je fuɗata waɗa leggal on ay kañum ɗum latan bana duuɓi aɗo itta ɗum ko watta bana duuɓi jewe aɗo itta ɗum ndenda leggal man ngal yotta watugo jottaga ngal ɗo mari haje canjego a itta ngal Allah a awagol ngal feere to ngesa ka watta duuɓi kanjum wiyete jannatu
ko waɗi wi'a jannatu hosama diga kalimawol janna ya junnu mana leɗɗe hawtan ha nokkure man, leɗɗe man haɗe nyiɓɓa, to hunde nastini ɗuɗugo gene man ko ɗuɗugo leɗɗe man wirnan goɗɗo sei o wirna. Kanjum waɗi wi'a janna. Kanjum waɗi ginnaje fuu wi'ete ɗume aljinnu, ngam ɗume ɗi wirniɗi daga to gite ɓiɓɓe adama. Kanjum waɗi ɗi wi'ete jinnu. to anani ɓe wima jannatu ha qur'anu ha duniyaru meɗen ɗo nufa ngesa on, na bo ngesa ka dibinoje tan. to ngesa ka dibinoje tan kanka ka ɗo wi'e ha'iɗu, mana kowagol enen en mbiyata kowagol en andi enen han leddi meɗen en wala rema huude to na huude ɗum mawsimiya tan. to ayi goɗɗo waɗi kowagol ni sei kowagol mbayi enen ha leddi meɗen. to amma hamɓe ɓeɗo waɗa kowagol ɓe awa leɗɗe dibinoje temeɗɗe, lata leɗɗe man ɗo ɗe fuumaje ɗe ɗo huwa mana ɗe patmaje ɗe ɗon wurtina fungo maje duuɓi. to ɓeɗo wiya ɗum hayiɗu ngam dalila ayare nde jomirawo wiyata wa huwa allazi ansha'a jannatin ma'rushatin wa ghayri ma'rushatin wan-nakhla waz-zar'a. jannatin ma'rushatin wa ghayri ma'rushatin. to anani o wi jannatin sei o waddi nakhla, kañum mo araɓe wiyata. to anani ɓe wima ngesa ɗum dibinoje tan hayiɗu ka wiyete. to bo anani ɓe wima jannatu to kaɗo hawti kurumu be inabu be rummanu be dibinoje man fu foti wona ha nder. ngesa hawtu ko banni kaɗo nyiɓɓi bo to goɗɗo yahi seɗɗa ha nder ma kani o wirnoto. to ngesa o ko banni nden ngesa man ɗo bo jawrawi ka masali jannatin be rubuwatin, ka awama bo ha towndire, mana na ha nder ngaska ba. waɗi jawrawi rubuwatin, ruba ƴolde on foti ƴolde man coofi tokki caka mare foti tokkay caka mare, ngam jamirawo ɗo ƴona ruba ko coofi ɗon nder ko wala fu. to a laari wa awaynahuma ila rubwatin zati qararin wa ma'in, fa awaynahuma ila rubwatin zati qararin wa ma'in, awaynahuma rubwatin zati qararin wa ma'in. ɗo ayi jamirawi ɗum ƴolde on amma nde ɗo mari tabitirde, nde ɗo mari bo coofi. haɗo bo bi rubwatin ɗo nufa coofol tondire tan. to enen en ɗo wi'a ƴolde kanjum en wiyata rubwatu, ngam nokkure man on a awata ndiyam daratako ha dow maare, mana ndiyam moftatako bana ɓafere. ɓafere ayi babal ngal ndiyam moftata on, to iyede toɓi dara neeɓa ha totton, to fungoji goɗɗi fere woɗata. to amma to laati ƴolde on ndiyam toɓan, nden ndiyam man tabitita, nafan aure, nden bo ɗam tabititako ɗam joɗa je kam ɗuɗata ɗam torra aure, kanjum wiyete ƴolde. to jamirawo sei waɗi misalu man o wi bana ngesa wonka ha dow ƴolde. to kaɗo ha ƴolde ɗo a tawan hendu ɓuran tokkugo ha maka, mana ka latan kaɗo mari fungo timmuduko, nden bo latan kaɗo mari samaroje timmuduɗe. samaroje bo ɗe latan ɗe ɓendan ɓendugol timmudugol, ngam dalila kaɗo heɓa hendu no handi, kaɗo heɓa nange no handi, kaɗo heɓa iyene no handi. jamirawo wi kamasali jannatin be rubatin, kamasali jannatin be rubatin ata wabilun ko asaba ha wabilun. ngesa ka woni ha dow ƴolde, nden ka heɓi iyende bo waabilire. iyende waabilire bo yewti alama ɗum keña, kayre woni iyende warore ɗuunde nde wala hendu, mana nde wara nde rufa sosai, nden bo to nde wari nde ilan, mana ha nde wari fuu peewol jooɗi. to kanjum on wiyete waabilire. asaba ha wabilun fa atatukla ha difayni. ngesa man nde ka heɓi waabilire sei ka wurtini nyamande maka, kanjum ɓikkon samaroje ha nanta inaboje be nanta wi'ete ɗum kurumu fu pat ɗum nder none inaboje on, nden be nanta dibinoje gonɗe ha nder ngesa man, nden be nanta rummanu. ɗi fuumaji sei ɗi waddi nyamande man cowi ɗiɗi, mana to ha yonalo ko kuma ha ɓafere no gesa man woni no wurtinan no kala leggal fu wurtinan no silawo, to nde ɗo ha dow ƴolde heɓi waabilire ɗo sei wurtina silaje ɗiɗɗiɗi kala leggal fu. to ɗo kañum fatatukla ha difayn. ngesa ka heɓi irum nokkure ɗo ka waddan fungo maka nde ɗiɗi, manan ka wurtinan ampani maka nde ɗiɗi. sei jomirawo wiyata fa in lam yusibha wabilun fatallu. to ha ka heɓai waabilire bo nden ka meso. ɗum on woni meso bo kanjum woni iyende nde neɓan nde ɗo toɓa amma nde ɗuɗatako,
nde wetan a tawan diga fajiri nde ɗo toɓa nyim ha zuura nde nyallan nyekore sey nyalla nyalawmare man ko nyekore nyalla ko hira ko waala kañum wiyete ɗallum a tawan kayre fuu nde nastan leddi amma nde wata ko bawabilire haɗɗo sewi oɓe wiyata to ɗum meso on ka wurtinta ko nyamande ma ka cilande ɗiɗi oɓe wi a ko nonnon ko ɗum meso on pewol man joɗana leddi ko hokkata ka wurtina nyamande ma ka cilande ɗiɗi fa illa yusibula wabilun fadallun wallahu bima ta'maluna basir. Misalu ɗo ko on sappi en waɗowo sadaka mako fi sabilillahi nden o waɗi sadaka ɗo bo ngam oɗo ɗaɓɓiti yarda Allah nden bo ɓernde maako ɗo de'iti be sadaka ka o waɗata ɗo mana oɗo yerdi kuugal o watta ɗo haɗo moni ɓe wiyata to goɗɗo wowni hoore muɗum kayru a tawan ɓernde maako de'itiran be kayru man ha warta to o waɗay kayru man on latantamo shungalla to o waɗi bo sey o nana ɓernde maako de'iti to o wowi waɗugo kugal kayru to o waɗay nganni so nana bana nyamande on ɗo jogi mo ɗo ɗeɗɗimo o nanata belɗum ñande o waɗi sey ɓernde makko de'ata to ɓeɗo ɗo kamɓe on wiyeteɓe wa tasbitan min anfusihim. to hay jomirawo seeɗi misalu sadaka waɗete ka banni ay kayato kam ka tokkinaka wajore be nanta felore ndano ka woni ka laati haba'an ka ruyen iyende waran lota ka warta wala ko ɗume la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu jomi kama ɗaɓɓita wala ko heɓata wakkati o tammata baraji mako taw wala baraji wala ngam o wonni sadaka mako man be feloje be gajoje se kaɗo ɗo bo jomirawo se wiyata to goɗɗo waɗi sadaka mako oɗo yerdi ndano ka woni kamasal jannati biravatin asaba wabin fa atatukla habifain se ka wurtini nyamande maka geɓe ɗiɗi ka wurtini nyamande maka cewwi ɗiɗi mana a waɗi gotel no ayi hatto o wino ayi arande re wi'en masal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin amba sanabila ko gaɓe temere jeeɗiɗi e wi temere jeeɗiɗi lora wurtina awdi banni ɗum waɗa ka sogo wallahu yudaifu liman yashau nden ayi haɗɗo bo jomara sewi kamasali jannatin birfatin asaba wajum fatatula bifayni sadakaji ɗi ɗo hollama to ni goɗɗo waɗi ɗi dow yarda Allah ɗo ɗaɓita kanko mo ndano misalu makko wayi kañeri jomirawo sewo timminiri ayare man waɗi tasilu mare be wallahu jomirawo basiru no anduɗo bima ta'maluna ko on kuwata andal ngal basira mana kala ko on kuwata cuuɗi ɗo fuu jomirawo ɗo andi ɗum. Nam أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. جبراوي ومثل misalu awaddu ahadukum yelika ko yalla ahadukum goto moɗon yawaddu yeloto an takuna lahu jannatun no ngesa latana moɗo mari ngesa man ɗo ka lata ka ɗo mari min nakilin ibgo e dibinoje wa anabin e inaboje lahu fiha min kulli samarati ngesa man ka ɗo mari kala samaroje fuu none samaroje je goɗɗo handi mara pat ɗo mari ha nder ngesa man fa asabahu lkibaru nden mangu bo wari heɓi mo hanko man walahu zurriyatun du'afa'a nden oɗo mari zurriya bo tampuɓe ɓikkon famarɓe fa asabaha isarun se hendu ko dulluru wari heɓi ngesa go fihi narun isaru man mana dulluru man ɗo mari yite fa tarakat se kawuli kazalika banni allahu jomirawo yubayinu o wanginanta lakum ɗo moɗon ayati ayaje mako la'allakum haqiqa no onon tatafakkaruna on miccitan on numa. Jomirawo se waddi misalu ɓe wi misalu ɗo ɓuri balanga ha ɓi adama o hefta dedei
wursɓugo kuugal maako Allah reenu en. O wi aya waddu aadoko kadi goɗɗo jotta gooto fu nder moɗon ɗo marɗo hakkilo fu o yelanna ɗume o yelata man an takuna lahu jannatu. goɗɗo yelan oɗo mari ngesa irum ngesa ka en nollinane ɗo ngesa man bo kalata min nakilin wa anabin min haɗɗo littabibi kalata ngesa man kaɗo mari dibinoje none feere feere wa anabin bona inabun ba jam'u inaboje kanjum ma feere feere be ko watta itraju dow ayare ɗo be irum rummanu en be ko nandi be majum be fankalloji fuu muɗum ɗo ha nder ngesa man min nakin wa anabin lahu fiha min kulli samarati nden ngesa ɗo kaɗo mari kala samaroje fuu kala hunde nde goɗɗo awata nde fuɗa nden bo nde wela mana ko ɓe awata ha leddi maɓɓe fuu ngesa man kaɗo mari ɗum inaboje ɗum en limtinane ɗo ɗum rummanu ko en limtinane ɗo ɗum none fungoji maɓɓe irum mishmish en e ko nandi e majum kala ko ɓe awata irum farawila ko ɓe awata ɗum laata ngesa ka laata ka cikkiɗi ka heewi ɗum ngesa on timmuduka nden bo samaroje man bo fahin ɗe wara ɗe hawta ɗe fuumaje jotta kam ɗe ƴeefi ɗe yetti wakkati ɓendugo lahu fiha min kulli samarati nden aadu kumɗo goɗɗo ɗo ko asabahul kibaru oɗo mari ngesa ɗo sey mangu wari heɓimo mana o tampi o waɗi duuɓi yehi yetti o naywi o wala sembe huugo kuugal gongal feere wala bo ko o mari sey ngesa ɗo woɓe feere wi'a ngesa man on o wawata ko wo'ingo ka nda ka ɗo ka hawti ka wooɗi ka ɓendi amma bo wala ko o wawata waɗugo ha maka woɓe wi'a o wawan hakkilingo ngesa kakam amma ɗume to luuti kankani wala ko o wawata waɗugo feere o tampi fa asabahul kibaru mangu heɓi mo nden walahu zurriyatun du'afa nden ɓawo nda o naywi oɗo mari ɓikkon oɗo mari zurriya amma zurriya man du'afa'a ɓe tampuɓe bi'fu haɗɗo tampere haɗɗo ɗo sappa ɗume ɗo sappa kala mo wala bawɗe waɗango hoore muɗum hunde fuu mana nyande Allah waɗima a ɓi adama amma wala ko a wawanta waɗango hoore maɗa sei to a waɗanama fuu a ba'ifu haɗɗo to hanko dottijo man nda oɗo mari ngesa ka yotti ɓendugo ma ka yotti ha banni nden oɗo mari bo zurriya tampuɓe ɗum ɓikkon pamaron pamaron be rewɓe wala ko ɓe wawata waɗugo nden hanko bo wala ko o mari sey ngesa man nden ngesa ɗo be maka o yiɗi hakkilnirgo zurriya mako ɗo nayi misaluji ɗiɗi on haɗo nda misalu woɗugo ngesa be timmudugo maka nda misalu tampere nde dottijo man be tampere ɓikkon mako wari hawti bukeeki maako ha ngesa ɗo wala ha ɓernde maako se woni se ha ngesa ɗo wala bo ko o mari sey ngesa ɗo oɗo bukika oɗo mari haaje makka zurriya makko bo ɗo mari haaje ngesa man walaw zurriya to fa asabaha isarun fihi narun fatarakat ngesa ko ka yotti jotta ka lutti sodugo o haaɓi ko o sodaka oɗo mari haaje no hakkilina iyalu makko be maka sey isaru enen ɗon nder ko en yettata Allah isaru wala waɗa ha leddi meɗen ngam en ɗon ha dow kaɗɗul istiwa'i isaru bo ɓuri waɗugo sembe ko nanta latitude mana ko ha dow kaɗɗul istiwa'i ko les kaɗɗul istiwa'i ɗoɗɗon on isaru ɓuri waɗugo ko ɓe nufata isaru hendu on moftata ndu hawta enen ha meɗen woodi ko ɗo waɗa ɓeɗo wiya ɗum dulluru amma dulluji gaɗoji ha meɗen kanji ma jotta ɗi famɗiti woodi dulluji ɗon no waɗanno nane a laara colla waɗo hawti be hendu waɗa loosol ha fa ha asama ɗum ɗo waɗa ha ɗum yaali fu bo ɗum ɗo waɗa bononda nane ɗum ɗo waɗa amma jotta ɗum famɗiti ha meɗen be bawɗe Allah amma ha lesɗe goɗɗe feere ɗum ɗo waɗa isaru ko lebbi ɗiɗi ko sali ɗo isaru waɗi a tawan hendu on hendu man ndu mawndu nden ndu doggal bo doggudu mawɗum nden to ndu wari ndu yaali wuro to sei to ndu wili wuro man kap nde go'o isaru sei laata ndiyam on woni ha nder muɗum
ha wari yaali fuu sey to yooli gure man. Nde go'o isaru ɗo laata hiite woni ha nder muɗum, bana ko waɗi duuɓi 3 ko sali ha California ha America. Isaru on wari, nden bo yiite ndu saawi, nde wari yaali wuro wongo feere sey nde wuli wuro man ngo fuumago. To kanjum on fa asabaha isarun fihi narun fahtarakat. Jamira sey waɗi misalu isaru man. To imma enen haɗo Allah ɗo renen isaru wala haɗa meɗen. Jamira tindini ngesa ɗo no ka woɗiri, nden jawmi ka no bukori ka no mari haaje maka, nden bo ka wari ka ɓendi lutti sodeko fe fa asaba isaru sey dullurugo wari nasti. Nden isarugo bo fihi nahrun fatarakat, mana yiite ɗo ha nder maaru fatarakat sey ka wuli. O e feere wi'a fihi narun ɗo tashbihu hendu wuluɗo on. Jomirawo nandidini hendu man wulugo maaru be yiite. To hendu to ndu ɗo wuli ndu wari ndu yaali funugo, en ɗo andi yornan funugo man fuu. To bo en wi zahi ayare man on en fassirta, hoosi yiite wari yaali ngesa go ndaka ka ɓendi ka sodaka, nda no jawmi ka mariri haaje maka, no o mariri haaje o naftira be maka ha kelgo iyalu mako, nden ka wari ka wuli. To wulugo maka ɗo en andi tampere man be waswirru man tindintako ha jawmu ngesa ɗo. Kañum jawirawo sey wiyata fi narun fatarakat, enen ha meɗen ɓe en wi zawba'atu on waɗata ha meɗen. Zawba'atu kanjum woni dulluru, amma isaru hawtan bana ko watta ba dulluji temerre, hawtan ko watta bana dulluru temerre. Nden ɗo mari woni darajat bo ɓe watta tafsiru majum. Enen ni alhamdulillah en yetti Allah nde Allah reni en irum majum wala waɗa ha gure meɗen. To isaru to wari yaali ngesa wala ko luttata maka, sey ka laata ɗum cugge on tan. saare no nde mawniri pat to wari yaali yamare wala ko tawata, sey ɓofta bippu saare man fuu muɗum dillida. Wuro no ngo woni pat sey a tawa wuro man ngo warti ngo winde. To enen Allah reni en ɗum wala waɗa ha meɗen, Allah ɓeddure nugo en. Nden jomira sey waɗi misalu ɗo. Misalu ɗo koɗi jomira waɗi ɗum, hadis on wari cahigo na sahihul Buhari. Sayyidina Umar ɓawa annabijo sallallahu alaihi wa sallam o ƴami sahaba en annabijo, o wi fima tarawna hadihi l ayati nazalat. On ɗo laara ayare ɗo dow ɗume on Allah jippini nde. ayadu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa anabin lahu fiha min kulli samarati fa asabahu al-kibaru wa lahu dhurriyyatun du'afa fa asabaha isarun fihi narun fatarakat. Dow ɓe ɗon ayare ɗo jippi, ko dow moye ayare ɗo jippi. Sahaba en fuu sey ɓe mbi Allahu wa rasuluhu alam, Allah be nulaaɗo muɗum ɓuri andugo. Ko nden bo annabijo eggiti, Seydina Omar sey turtani ɓe, o wi ko on mbiyata banniɗo, to on anda on mbiya on anda, to on andi bo on yeccama. To Seydina Abdullah ibn Abbas ɗon ha nder sahaba en o pamaro, so o wi ya amira almuminin waqa fi qalbi fi hadhihi al-ayati shay'un, woodi ko torƴi ha ɓernde am ha dow ayare ɗo hunde wonde feere. So o wi qul yamna akhi wala tukfi nafsaka, ɓi derɗam wolu, ta bo hullu hoore mana ta lesdu hoore maɗa, ta yu a pamaro a yotte wollugo a wollu. Ngam Abdullah ibn Abbas no woni ɓe Seydina Umar, hanko o laati o pamaro. Ay ko annabijo eggita ko Seydina Abdullah ibn Abbas duuɓi 10 o mari, o salay duuɓi 10 ko annabijo eggita. Ay hanko on hadisol mako lellugol ha nanta gaɗo julɓe Maymunatu, ay ɗum ya pendo mako ha suudu mako on annabijo sallallahu alaihi wasallam to ummi ɗo naafa. Abdullah ibn Abbas go sey wara dara ha ñamre narre annabijo, ñamre annabijo sey nanga noppuru mako fooɗa wara darna ha narre mako. Ayi to annabijo ummi ñande man annabijo sallallahu alaihi wasallam ummi nangan jemma sey nanta o wullani ɗum ndiyam. Nde o andi annabijo umman sey o hoosi ndiyam o wulni o sigi. Annabijo nde wari nangugo sey tawi ndiyam mayɗam ɗo wuli, sey ƴami moyjo, o wi hanko on wulni ɗam. Annabijo nde juuli timmini on sey nangi hoore mako ɗo. Annabijo nangi hoore mako mocci mo wiyata mo allahumma faqihhu fi ddini wa allimhu tawila. Allah fammu mo diina, wala to o faqihu, nden bo andin mo fassare alqur'ani. To ha wimo banni ɗo allahumma faqihhu fi ddini wa allimhu tawila, sey warti ɓawo nabijo sallallahu alaihi wa sallam Abdullah ibn Abbas hanko woni hibrul umma. To anan ɓe wima hibru, hanko on mawɗo modiɓɓe hananta yahudu en hamɓe al ahbaru ɓe mbiyata ɓe. To Modibbo o yetti Modibbo mawɗo maɓɓe on ɓe wiyata hibru. To ha ummatore annabijo mo on hibru mare hanko on Abdullah ibn Abbas, amma o ɓingel petel, o pamaro, o fota o nasta faada Seydina Umar.
to Seydina Umar se fe'ina ƴamɗi ɗi fe'inta ɗo bo ɗi fassara maaje caɗɗum se salira sahaba maɓɓe pat jaabugo se hanko o jaaba nder man ayi e gutugo annabi sallallahu alaihi wasallam surol ijaja nde ngol jippi ayi kangol nane ma ngol wari ngol ɗo waɗa na'yu annabijo on o ƴami sahaba en pat fassira sahaba en saliri ko moye wi'a ngol wari ngol ɗewta haala ɗume haala Amadou fuɗi ko nandi be majum Abdoulaye ibn Abbas wi a'a hanko kam surol ɗo wari ngol ɗo yecca annabijo timmini kugal muɗum anda annabijo accan duniyaru to se laati wala ko yettimo faamugo qur'anu kanjum waɗi tafsirure arandere ha duniyaru ni moye on mari nde hayra on woni tafsiru Abdoulaye ibn Abbas hanko on arti fassurugo alqur'ani ayi a deftere ndane nde hawtunde deftere tafsiru nde ɗum tafsiru ibnu Abbas on nder jagganto e makko iqimatu hanko on mofti nde seɗɗa seɗɗa ha so tadwini wartiri nde deftere se laati kayron arandere tafsiru nde to haɗɗo ƴamol man ɗo kañum Seydina Umar wiyata mo jaabu ƴamol man ta bo famɗin hoore ma mana ta yawnu hoore maɗa to se o wi ara anna hasil ayata jaat li amali fassara man o wi ayare ɗo nde wari nde ɗo yecca goɗɗo mo o waɗi ngenam mako pat oɗo huwa kuuɗe boɗɗe oɗo huwa kuuɗe se wakkatiyel jotta ka o huushi o ɓaɗi maayugo wakkatiyel o mayata wari ko o ɓatti maayugo se ɗume se sheyɗanu wari wonnanimo kuugal mako se o yibbini ngal pat o maayi wala ko o mari Allah reenu en ɗo fassira hadisol wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakunu بينه وبينها إلا زيراء فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها وإن أحدكم لا يعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها أي قد مولا تنو كود يمبي الجنة أما ها أن الله نا قد الجنة وقد يتيون الله رينوين oɗo huwa kuugal yimɓe aljanna oɗo huwa kuugal yimɓe aljanna seeto ko lutti hakkunde maako be aljanna may sa alay zira'u mana o wari maayugo lutti o maaya tan o nasta aljanna fa yasbiku alayhi lkitabu se bindirgol arita dow maako mana nda machi'a jomirawo doggina o muwinijo ba no se o huwa kuuɗe yimɓe yiite wakkatiyel man se o nasta nge Allah reenu en nonnoon bo tan goɗɗo waɗa ngenam maako pat dow yimɓe aljanna oɗo huwa kuuɗe yimɓe yiite do o kefere on oɗo huwa kuuɗe yimɓe oɗo huwa kuuɗe yimɓe se to ko haɗimo nastugo yiite ɗo lutti zira'u tan zira'ewal gotal haɗi o nasta yiite nden bindigol se arita dow makko se o huwa kuuɗe yimɓe aljanna o nastaka Allah waɗa nder maɓɓe ayi ɗo a larta goɗɗo ha asibiti ɗum waɗi ha asibiti baballa diga nga e gayɗo en ɗo andi goɗɗo o wari ɗum kiristajo on wari oɗo waali ha dow leeso makko nden goɗɗo bo ɗum julɗo on o harkani mayde kiristajo harkani mayde hanko julɗo ɗo ɓeɗo lomginamo kalimol la ilaha illallah o jaɓaygol ɓeɗo lomginamo o jaɓaygol kiristajo ko se waɗi ka jaɓugol ngol diga o wawatagol ha waɗigol o timmini ko yonkima ko ta'ani oɗo waɗa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi o kiristajo bo to nde o maayi yimɓe makko wari hoosan julɓe bo waɗi wi hoosan nden ɓe tefi paste makko jokkita en wi to ndanu o timmini kam kalimol ɗo kirista en se accimo tan julɓe hoosimo e waɗanimo janaisa to ayi ɗo on bindigol arti dow makko to Allah waɗi e nder maɓɓe to ɗo jomirawo sappi ayare ɗo Abdoulaye Abbas fassiri ka goɗɗo on a tawan oɗo huwa kuugal yimɓe aljanna se to o wari maayugo se o huwa kuuɗe yimɓe yiite o nastange kamɓe on sappa haɗɗo ni ɗo Allah reenu en kañum jomirawo kazalika bana ni yubayyinu llahu lakumul ayati Allah wanginanta on ayaje maako la'allakum haqiqa no onon tatafakkaruna on miccitan mana on miccitan kuuɗe yimɓe lahira on huwaɗe on miccitan kuuɗe yimɓe duniyaru bo on dayaɗe to Allah waɗi e nder maɓɓe يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض
ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. جمراوي يا الذين آمنوا يا المؤمنين أنفقوا نفه صدقه من طيبات لك تشنيدم وبلهم ما رزقناكم دونكم رزقوا ومما كسبتم دونكم فجتي ومما أخرجنا لكم من الأرض ومن إبقوا ما أخرجنا لكم ورتنا لكم من الأرض إبقوا لدي ولا تيمموا توتو نفه الخبيث لستم منه درماجم تنفقون أن نفتا والحالي كمان أنهم ولستم بآخذي أن لا تاكي أن جبدم إلا أن تغمضوا سيئة أن ممني جتمون فيه حاجة بقدم ولمو أن الله أن جمراو غني أجيني دو حميد أجتدني دو آية دو نواري باو سلسلة آياجي وإتوجي أمرور دو أي آية أرندير النبي صلى الله عليه وسلم أموالهم في سبيل الله كمثل حبة den الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى den قول معروف ومنكر خير من صدقة يتبعها أذاكم يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقات من من ولا أذى den sende en jangi jotta ɗo kala so yunfiqu malahu ri'a an-nas wala yu'minu billahi kama safani sebo darsere meɗen hande wa masalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi nden aya waddu aadakum ayaje jeego ɗo ɗe pat maje ɗe ɗo wana ayare ndeɗo ɗo on lawol ɗo ɗon nder balanga qur'anu ɗon bo nder fasaha arab jo al'ada mako to o yeccete hunde ko o yiɗi yeccugo maɗo na kanjum o fuɗɗirta ba sei to o arti o fooɗi hakkilo maɗa o fooɗa hakkilo maɗa oɗo waddanama misaluji oɗo hokkama misalu ha wakkatel a yata a nana jotta kam hunde ɗo ka ko o sappata ɗo ka ha ɗumen nde nufata sei o wiyama to kaza on yimoɓe no e banni yahirta ay to e fuɗɗam kasidare so to ɓe arti ɓe waddi ɗalalu ko ɗalaliya ɓe wadda we'itte ɓe tindina ngeloba maɓɓe ko ɓe tindina jahale maɓɓe ko ɓe tindina dimlatteri maɓɓe ko nandi ɓe majum ɓe waɗa ka tindingo ɗum sei to ɓe yehi ton to ɓe wari yettugo ha gardu maɓɓe sei ɓe wiyama da'aza wa addil qawma fi harimin kayril bunga ay liman diyaru li qunnati lhajri akwayna min hijajin wa min shari layba riyahu biha wa sawwadaha badi sawaful muri wal qadri ay o waɗi ka limtugo hala bille mako yehi sei nde o fooɗi hakkilo maɗa oɗo tindinama nda onoro wadda hala ngelo bo ɗo tindinama aɗo wancina micce maɗa ɗo ka ɗo ɗume on ɗum sappata so wi da'aza wa addil qawma fi harimin hayril budati wa sayyidul hadri accuɗiɗo ɗo ɗi fuumaji jotta ka wartu haala harimu ay ɗo on garadu mako to ni qur'anu yeyta ɗo uslubu ɗo non ha hiɗaba to a waɗan khutba ɗo na way a wi an banni ɓen ɗon andi khutbaji seydna ali wakkatiyel zamanuji fitina wakkatiyel ɗo waɗi ɓe ñaami wuro ambar nde ɓe wari ñamugo wuro ambar ɗo o fuɗɗi wigo o yiɗi wollongoɓe haala jihadi on be taqa'us maɓɓe haɗo jihadi sei o waɗi kam wollugo onon ɗo on yiɗi da'a on yiɗi feesare yimɓe feere ɗo waɗi kaza o waɗi ka tinnugo sei ɗo waddi jumlaji ɗuɗɗi so o wi innakum tahallaytum anil jihadi so o wari dow garadu maɓɓe ay o waddan misaluji ɗuɗɗum tawon misaluji ɗo waddanama nda bote hunde ɗo nda bo ella soyde waɗugo ɗe nda bote ɗo nda soyde waɗugo ɗe nda nden o yahanama ha dow haaje ma to non ayaje jeegoɗo ɗe weƴƴiti ɓe waddinima misalu waɗo sadaka fi sabilillahi no woni bana habbatu saɓatan sabila nden ayi o lori o tindi muminen waɗoɓe nden bo ɓe wonnata ko sadaka maɓɓe man ɓe waddata felore be wajore nden o lori o walli qawlul maruf o man min sadakin kayru yadbawa haza o lori o wallini nden o lori o yahaleseno la tuɗɗulu sadakati min wanni wala ta wonne sadakaji moɗon sei o waddi misalu wonnoɓe sadakaji maɓɓe ɗo ndano ɗi wayi nden ɗum non waddi misalu waɗoɓe sadakaji maɓɓe fi sabillahi de weddugo Allah hamɓe wo ndano sadaka maɓɓe woni nden o lori o waddi ma dow tampere to ni goɗɗo o huwan kuugal nden o tawata bote magal ko kuma o huwan ngenam makko pat ɓe kuuɗe boɗɗe nden o yaha ma o taweɗe ndano o wayi ndano tampere man woni ɗo ɗi fuu maji oɗo wo'itinama lawol o waran o yettinama ha dow ayare ɗo on ɗum on kayre bonde wi ya ayyuha alladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum onon mumini en ya alladhina amanu ya onon mumini en anfiqu min tayyibati ma kasabtum satke ko nafe daga to sheniɗum ma razaqtum ko riska ma kasabtum ko fagiti haɗo kalimaji ɗon ɗi haadi en gaɗata hokkudo maje satkugo en andi ɗum on nufata be satkugo kanjum nafugo ko ñamnugo ko hokkugo ko holtingo ko nandi be majum amma ɗayyibatu kalimon ɗayyibatu wari haɗɗo ɗum on nufete ɗayyibatu ɗayyibu ha araɓɓe
ɗo warda dow manaji feere feere. belɗum hunde welde nde ɗo wi'e ɗayyibu ha araɓɓe, hunde wonde nde ɗo wi'e ɗayyibu ha araɓɓe, hunde seninde nde ɗo wi'e ɗayyibu ha araɓɓe. to kañum won ɗayyibu haɗɗo hoosan fu fuɗɗode ara ɓe wiya lesnam no anfiqu min ɗayyibati, anfiqu haɗɗo ɗo accay none nder none sadakaji fu. sadaka ka wajibi be sadaka ka taɗawu'u fu kanjon ka mustahabbu, kanjon sadaka ka wajibi inum zakka ko ko nande be majum, ko kuma sadaka ka taɗawu'u ka watta dow giɗaɗi yonki maɗa, pat hawti haɗɗo wala nder none sadakaji fu. to ni goɗɗo nafan to min ɗayyibati o laara nder ko mani ɗo ɗayyibu majum, ɗayyibu seni ɗum ko belɗum ko boɗɗum ko cuɓaɗum manginaɗum ha nder ko a mari, kanjum on a wurtinta. jabiraɓe min ɗayyibati ma kasabtu, kasbu haɗɗo kasbu riqi ɗo yaha dow none ɗiɗi. woodi ko a faggitata be hoore maɗa, woodi ko a faggitante. ko a faggitata be hoore maɗa kanjum kujeji nayi, ko tijaratu, ko ijaratu, ko ganimatu, ko saydu. tijaratu kanjum woni filu, sooda soorita, sooda soorita, ko ha nokkure nde a woni, ko ha nokkure feere a yata a sooda a warta a soora ha nokkure maɗa, ko a soodan ha nokkure maɗa on a yaha soora ha nokkure feere. filu ni ko ha wuro mama no a sodata a lora a waylita a sooda a soorita, kanjum wiyete filu. hunde nde a sooda nde be hoore maɗa a lora a soorita nde sei a tokka riba, kanjum wiyete filu. ijara ɗo bo ngenari, kuugal ngal a huwata ɓe yoɓe, a huwa kuugal ɓe yoɓa ma ngenari, ko a huwana mo ha filu mako, ko a huwana ma ko nandi benanta luuɓe mako, ko a huwana mo kuugal sembe on a huwata be ɓandu maɗa, ɗon bo a huwana mo ni o yeɓe, kanjum wiyete ijara. ko bo ganima, wakkatiyel konuji ɗo waɗe fi sabilillahi, ganimatu kanjum on yahan kono fi sabilillahi, on yahan on jagga, ko ɓe mbara mon ko on mbara, to on mbari on heɓa ndalagu on gartida. ko kuma saydu ha wakkati ladde ɗon, kanjum on lolotteri. lolotteri bo kanjum on hunde nde a yahata a looha be hoore maɗa. fitfiɗɓe ɓeɗo yaha fiɗa baroɗe ha ladde ɓe wartida, ko kuma ngawoɓe yahan ngawa liɗɗi wartida, kanjum ɗo saydu ɗum wi'ete. to kujeji nayi ɗo, to a waɗan sadaka ka wajibi yettini saabu, ko kuma a waɗan sadaka ka taɗawu'u, ɗayyibu muɗum a hosata, mana cuɓaɗum boɗɗum belɗum cittaɗum nder man a ittata hokka. jamirawo sei wi wa mimma akhrajna lakum min al ardi, ay kasbu ɗo kujeji on munfasiliji. nden mimma akhrajna lakum min al ardi o e ɗum ko jawmirawo wurtinani on ha nder leddi. to ay o wurtinama ha nder leddi, kanjum on haɗɗo zar'u warata nasta be ngarsu, nden be harsu, nden be ma'adinu, be rikazu. kujeji joyi nastata mimma akhrajnakum lakum min al ardi, ɗi pat maji nder leddi ɗi wurtata. ngarsu kanjum leggal ngal awata ngal wurtina ɓikkon. zar'u bo kanjum hunde nde a awata a soda nde. harsu bo en andi ndemri on, ngesa ka yata a we'ita a vuwa ladde a awa a fuɗa a rema a itta bote majum. none tati, nden sei ma'adinu. ma'adinu bo kanjum on diskuji ɗi Allah wurtinta ha nder leddi, ko kuma ɗiɓe gasata. gasarle, gasarle kanjum ɗum ɗon ka'e marɗe daraja ɗon, be leddi marnde daraja ɗon, kanjum nder ma'adini. nder none ka'e ɗon feere feere, nder none leddi ɗon, nder ma irum jamdi woni, ɗum ma'adinu on, ɗum wasarde on. nder man woni rasasu woni, led. nder man woni kangeri woni, nder man woni lu'ulu'u woni, yaɓutu woni, nder man woni marjanu e ko nandi be majum. nden man on woni daimon, ko nandi be majum ko wurtinta ha nder leddi. shardi en
fuu kanjum nder ma'adinu ɗum woni. Nden no rikazu bo kanjum on ndesaari ummatoje artuɗe. A tawa ɗum wala ha leddi meɗen ngam dawla wala ha meɗen, amma ha dawlaji waɗanno ha leddi Sham be leddi Iraqi be Saudiya ha dawla waɗino fuu a tawan nyande go goɗɗo feere yimɓe feere ɗo wurtata ladde kugal maɓɓe tefugo rikazu tan ɓe tokkan ɓeɗo wasa leddi ɓeɗo wasa leddi nder ɓeɗo wasa leddi ɗo sai ɓe yaha ɓe tawa goɗɗo feere bo irino kangeri muɗum ko irino shardi muɗum ko irino lu'uji mako kanjum on wi'ete rikazu. To haɗo ma'adinu masaba maliki zakatul ma'adinu fotan be zakatu jawdi ngam rubbol ushri a ittata nde a wurtini a heɓi hayre marde daraja fu ko leddi mardi daraja fu dole ma a ittinandi zakka. ɗum on zakka mari bo rubbul ushri geɓel sappo ɗo a hosata nayi bana ittanta ceede banni a ittanta ɗum ɗo on woni ha masaba maliki. Amma masaba Abu Hanifata be luttuɗum masabaji fu hamɓe ɓe mbi ma'adinu hosete ɗum dokkita rikazu bo wa fi rikazul kumusu kanjum bo kumusu a wurtinta geɓe 5 a sendata 4 je maɗa gotel kanjum on woni zakka muɗum. To ɗo kanjum ɓe mbiyata jotta fitinaji en larata leddi meɗen ɗo asli maji sirri maji Allah riski leddi meɗen ma'adinu gasarle nde Allah riski leddi meɗen ma'adinu nder man nyebbam ɗo woni pétrole amma bo ka ittantake zakka ɓeɗo wurtina ɗum ɓe ittatako zakka to kanjum waɗi dole istikaru wonatako kala nokkure nde zakka ittatake fu dole fitina waɗa. To kanjum on waɗi enen leddi meɗen kanjum waɗi joɗugo mari jam saɗan haɗɗo woloɓe ɗo wolwa dinaji ɗiɗi kanjum on nolli ha Nigeria dina islama be nanta dina masihiya be dina islama ɗo kamɓe on hosi 90%. nden bo dinaji ɗo ɗiɗi fuɗi wajibini zakka. To ko haɗi nastingo zakka ma'adinu hananta constitution leddi meɗen ɗume on haɗi nastingo zakatul ma'adini ha constitution leddi meɗen ayi ɗo yebugo dina ha julɓe ɓe nanta christian fu kanjum on waddi ɗum. Amma ɗuɗal julɓe be christa hani ɓe kawta hoore ɓe mbi'a kala barel gotel wurtata je nyebbam pétrole ko kuma kangeri je ɓe wurtinta ton gotel je ɓe wurtinta ko kuma led ko kala ko wurtinta nder leddi fu dole on ɓe ittana ɗum zakka ɓe ganata ɗum ministry wazaratul awqafi ministry je zakka. To ɗum warini ɓe ittan zakka majum ɓe hokkan ɗum bo hokkoɓe lesɗe arabe ɗo fuu dow man yahata wizaratul awqafi ɗon kala lesɗe arabe ɗo fatan ɓeɗo waɗi ministre je zakka maɓɓe to ɓe wurtini nyebbam dedei zakka nyebbam man ɓe wurtino wizaratul awqaf kanjum on ɓe hakkilinta tampugal leddi maɓɓe kanjum ɓe ñiɓirta julurɗe kanjum ɓe ñiɓirta ko nandi noon. Jotta haramul makka be madina ɗo ni dow rikazu mana dow ma'adinu wizaratul awqaf kanjum on hakkilinta makka be madina ɗo kanjum ko hani ɗo wi ane ma lesɗe meɗen ɗo mari lesdi to ɗum julɓe on woni ha mari ko kuma christa en on woni ha mari ɓe pat maɓɓe dina maɓɓe farliɗini zakka maɓɓe ko handi ɓe waɗano ɓe nastina hananta constitution maɓɓe kanjum on dusturu maɓɓe ɓe lowa zakka. To ɓe lowi zakka ɓe keɓan istikraru ha maɓɓe. Nane ma zakka ɓe mboli Kenya tukazu ala aghniyahim wa turaddu ala fuqara'ihim ka hosete ka jenitiɓe ka sendane bo talaka en. ɗo wal ma akhraja lakum min al-ardi masab malikiyi do rikazu be ma'adinu funi zakka muɗum wonata. Wal ma akhraja lakum min al-ardi ɗo kujeji jeɗi en limti ɗo tiggeteɗum aweteɗum remeteɗum kanjum ko fuɗirta nder leddi irum ɓulumji dankali en ko nandi ɓe waɗi. To ɗum wala zakka dole ɗum mara sadaka wode ke woɓɓe feere ɗo laara ha nder modiɓe zamanu ɓeɗo laara ndemri jotta canji warti none ɗiɗi ndemri ndi filu ɗon ndemri ndi nyamande ɗon. Kala ko a remata be anniya ngam ceede majum na a nyaman ɗum pat to dole ma ittana ɗum zakka. To yiɗi ɗum payanɗe on to yiɗi ɗum tummuɗe to yiɗi ɗum kore to ni ɗum yetti nisabu aɗo rema ɗum na ngam a naftiran ɗum ba aɗo rema ɗum ngam ɗume ngam a nyama ngam a sora heɓa ceede on to sai a wartira ɗum ɗume a ittana ɗum zakka ceede pildeteɗe. To ko a wurtinta ha ngesa man ko a majjinta ɓe ko a wurtinta yetti nisabu ni dole ma wakkatiyel a sori fa a wurtina zakka non remoɓe doya en ɗo andi doya ɗum ɗon nder kujeji ko nane ma ko remirta nder kanjum ɗum ittantake zakka. To amma to aɗo rema doya ɗo no fikku holli jotta to aɗo rema doya ngam a nyama on zakka nangatama. Amma to ni aɗa rema doya ngam lumo on dole a ittana ceede man. En andi goɗɗo goto ɗo rema ko watta bana doya oɗo wurtina doya million 40 million 50 goɗɗo ɗo rema ɗo nden o wiya zakka wara dow mako
to sharia jaɓata ko ayi ɗume ceede on o irata o rema ay to dole o ittana ceede man zakka dole o ittana ceede man zakka wakkati no wurtini ampani makko o sorini to jotta kam ɓe hosan kita man dow ɗume dow o filowo on ndemri makko ɗo ndemri filu on ngam man filu may wakkere filu ɗum laarita sey to o wurtini o sori dow makko million 40 ni million ka ɗum zakka on dole makko hokkane ɗo nder Modibbo muhaddisina ɓultitonnoɓe fikru ɗo jotta ɓe ɓurtitini ha fikru maɓɓe ɗo haɗo jawrawi en makrajalakum min ardi e nder ko o wurtinani on leddi to on wurtinan zakka majum ko sadaka majum cuɓa ɗum on laarata ko de ke Modibbo yehi ɓe mbi zakka to ɗum nyamdu on a ittanta zakka laatan nane ma boɗɗum be woɗay fu ɗo hawti ta a laara to zakka butali a ittata ayi butali ɓe kawtan ɗi wakkatel gotel ɓe sorɓa to ha ɓe sorɓan ɗo a tawan woodi butali goɗɗi feere bonnuɗi nassan nder woodi goɗɗi feere bo ɗi wonnay to ayi pat hawta nder buhure woore ta goɗɗo wara ittan zakka butali makko sey o laara kolɓoton o wara ha sera o wiya ɗo on zakka bawe gomoɗe bo kanje ka kañum on je maako je o naftirta ɗo kanjum on haɗa haɗɗo ni nonon ha cammeje bo ay woodi cammeje feere ɗon gawri woodi cammeje feere ɗon ɗe ñolan a tawa ɓikkon non wati waɗi butuntuma to ta o laara cammeje boɗɗe burteɗe kanje ka ɗo ka je maako on je mari butuntuma ɗo kanjum on o hawtata o waɗa ɗume o wiya kanjum on zakka kanjum on haɗa haɗɗo nonon ha kala ko renete fu wala tayammamul habisa minhu tunfuqina jamirawi wamma akhrajakum min al ardi wala tayammamul kafisa ta nufe lesɗum alhabisa haɗɗo ɗum ɗo liddotira be ɗayyibu kala manaji je ɗayyibu hoosi bolɗum belɗum boɗɗum cuɓaɗum ceniɗum habisu hosandi ha ɓura kabisu lesɗum ñidduɗum ñoroɗum ñolɗum pat hosan to kanjum on kalimon ɗayyibu wonno waɗata muradafa mana ɗum antonyms on yiɗo liddotira be ɗume be nanta habisu ɗo liddotira be ɗayyibu ko a satkata ɗayyibu ma kasabtum o ma akrajnakum min al ardi nden ta a nufa bo alhabisa a wara to a ittan zakka nayi sey a laara ngel fufu nangi ɓaɗi watugo ko hande ko jango a wiya a itta ko kuma a nge yewi jotta ka nge ɗo waali nge umman nan nge ummata a wiya to kanjum on a hokki zakka nonon ha dabbaji shewɗi sey je a andi jotta kam ko nafan ko nafata a wiya kanjum on a ittata hokka zakka kanjum on ayare ɗo haɗi nonon bo to a waɗan sadaka man aa boɗɗum cuɓaɗum kanjum on a ittata a waɗa zakka na way lesɗum ba nonnon bo ha fungo nonon ha kala ko ɗume fu kanjum on ayare ɗo ayare nder nde ɗo umrama bo o nde arti nde yeccima fablu sadaka ayaje saliɗe yeccima ella sadaka to a waɗay nden nde ɗo sey nde wari nde ɗo yeccama to a waɗa mo fanda ko a waɗata ɗayyibu boɗɗum cuɓaɗum a waɗata belɗum na ñidduɗum ñoroɗum lesɗum ñolɗum ba wala tayammumul habisa minhu tunfiquna ta on nufa habisu ɗi en limti jotta ɗo ñidduɗum ñolɗum lesɗum kanjum on minhu tunfiquna nder maji on nafata nder maji on satkata ko ñamdu on a defi ndu amma a hokkatandu sey to ndu ñoli nden a itta a hokka ndu ko kuma a ɓe waddi ñamdu on ñaman sey a lara ndu wari ɓuri mettugo kay ɗon a hosata a hokka welndu ko a ñama to ɗo pat nastina ayara ɗo nastinana nder wala tayammumul habisa minhu tunfiquna walastum bi akhizihi illa an tughmibu fihi walastum on lataki bi akhizihi on jaɓoɓe ɗum illa an tughmibu sey to on nummi fihi ha majum ɗo Modibɓe udama'u ɓe Modibbo muhaddisina ɓe ngaɗi fasara feere feere ɓe wi walastum bi akhizihi ɗo wonno goɗɗo o hokkiro ñamande nden ɓe yoɓanmo ñamande ma noon sey ɓe ñoɓamo be hunde ñiddude ko ñolde ɓe jaɓi ñamande ngaari ha mako ɓe wari ɓe yoɓamo sey ɓe lara ngaari tampundi ɓe yoɓiramo je wonɗo hanko to o jaɓandi ni o jaɓatako sey to o ɗo mumni gite mako ay kin ñolugo hunde man ko ñiddugo maare wala sum ɓe akhizihi illa an tughmibu fihi nonon bo to ɓe hokkitanmo hunde nde ɓe jaɓi mako sey ɓe hokkitanmo hunde wonɗo ɗum o jaɓanno nde ni sey to o ɗo mumni gite makko o jaɓata o wi aa hanko on o siga mawqif mako ha hanko on jaɓowo sadaka ɗo amma sadaka ka ɓe hokkimo ɗo ay kin ɓelmugo maka ko
tampugo maka ko lesugo maka ko nyiddugo maka ko famdugo maka sei to o maɓɓi gite mako bako o jaɓa to nano ma o wiyan o yaafi o wala haaje hay kin lesugo maɗum walastum bi akhizihi illa an tugmifu igmadu kañum on ɗum ɗo wara maɓɓugo gite mana elnare hunde man ko famɗugo mare ko yawnare mare waɗi a wawata ko a jaɓane gite ma ɗo lara sei to a maɓɓi gite nden a jaɓa ngam cemtuɗum ɓe wi'a a jaɓi ɗo kam walastum bi akhizihi illa an tugmifu fihi jomirawo wi walamu ande annallaha andu jomirawo ganiyun o jeynitiɗo sadakaji ɗi Allah umri mum on waɗa ɗo na Allah ɗi nafata ba a'a an gaɗɗo an ɗi nafata misaluji caliɗi ɗo pat ɗi yecci en hamidun bo jomirawo o gettiɗiniɗo ɗum on woni yettiɗinare makko kañum on hanko o gettuɗo o yettan bo dedei waɗo sadaka cuɓaka ba o tindinirɗo Allah waɗi e nder maɓɓe wakkati waɗi en rammiɗi noon haɗo subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ulik والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدر المقدار العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين